Halidou Demba, mi salminiima. Mi salminiima aan bo. E nder ndi leydi Cameroun, fedde laamuyankoore noddirteende RDPC heɓi duuɓi 40. Noy saabi nde fedde jooɗike laamu duuɓi capanɗe capanɗe? Yowa, longévité e neeɓgo RDPC haa laamu kam, na ɗum geɗal parti maajum neeɓgo haa laamu, be soynde neeɓgo haa laamu kam, haa men kam na a yi'i ɗum Allah hokkata ɗum, aran kam. Yo ɗiɗaɓum man bo, RDPC man ɗum parti man annde duuɓi 40 ko nga tigga. Daŋraŋge laamuuji man haa lesdi Cameroun man kam pat ɗon haa juuɗe maaga. Kanga contrôlata cuklaniga organisugo élection ji haa Cameroun. Yo administration bo ɗon les maaga. Yo jawmu jawle en e jawmu annde en kam pat ɗo nder maaga. Ɗo kanjum hokki nga sa'a neeɓgo haa laamu. Yo tataɓum man bo, parti opposition ji puɗɗanooɗi diga année 1990. Parti ji man mawɗi mawɗi man ɗo, diga UNDP, SDF, ANDP, parti ji goɗɗi ɗo kam, ɓurna maaji kam fuu ɗi kawtani parti RDPC man kadi. Ɓe ngaɗi bana coalition go. To luuti bana SDF kam ma luttiɗi ɗo kam pat ɗon mawɗi mawɗi man ɗo kam fuu ɗon nasti ɗo kuuda be RDPC man. Kanjum kadi hokki parti man sembe haa nga neeɓi haa laamu haa lesdi ɗo. Yo nayaɓum maajum bo, soynde narral hakkunde ardiiɓe hoore en parti ji goɗɗi man ɗo, ɗum walaa narral. Moy fuu ɗo yaha palay palay feere mum fecco fecco. Ɓe ngeeɗaay ɓe kawtani haa ɓe ngaɗa coalition bana ko ndaarten haa lesɗe goɗɗe feere, haa heɓa ɗum wadda ardaangal gonngal feere haa lesdi Cameroun ɗo. Halidou Demba, lunndiiɓe laamu ɓe hino holli hino ɓitta golle maɓɓe alaa e waawde laataade. Mbele wonaa ɗum kadi saabi yo nde fedde ɓooyu e laamu? Haa lesdi man ɓe ɗon mbi'a yimɓe ɗon anndi liberté man laataaki ɗo feeci bana haa lesɗe goɗɗe feere. Amma partiji man kanji man ɓe hoore maaji man bo ɗi ndaarto, ɗi haani ɗi korsito kuugal maaji, ɗi ndaara ɗi kawtaay, kanjum waɗi. Woodi code électoral bo ɗon haa Cameroun ɗo, code électoral man ɗo, ɗum élection man présidentielle ma, ɗum tour gootel non. Artuɗo saalaago gonɗo gurtiiɗo hoore kam, ardiiɗo kam fuu kañum ñaamata. Alors que haa lesɗe goɗɗe feere ɗo, on ɗon mari élection man deux tours. Élection deux tours ɗo, kanjum na waɗi tan coalition ji, amma to élection warti tour gootel ɗo, moy fuu yaha feere muɗum, feere muɗum on amilla. To on ɗon mari élection à deux tours kam, to a heɓaay saalaago haa deuxième tour, na a hawtanan goɗɗo feere. Yo kanjum man ɗo watta ɓurna fuu opposition man heɓata mara sembe haa Cameroun ngam système électoral man wooɗaay. Ɓe ardiiɓe nde fedde RDPC, ɓe fof maɓɓe ko jogiiɓe duuɓi 80 e goɗɗum, ko yimɓe nayeeɓe. Hikka ko hitaande suɓungo. Mbele walla noy ɓe no waawa kadi folude ɗi suɓungooji hikkaaji ɗo? So en ƴetti wano Paul Biya, hooreejo leydi o, ko jogiiɗo duuɓi 92. Ko tagu laarata haa lesdi man ɗo, ɓe ɗon kaɓda yimɓe parti au pouvoir man, RDPC man, ɓe ngiɗi président man daro fahin haa élection 2025 ɗo, ɓe ngiɗi o daro. Yo haa opposition man ɗo bo, yimɓeji ɗon kaɓda gooto, gooto, ɗiɗo, tato, yimɓe ɗon ndaara, ɓe ɗon ngurto amila. Na ba mbiɗen man ɗo, système électoral man to sanjaay kam, sa'a maɓɓe haa ɓe keɓa ɓe njaalo RDPC kam, sa'a man tampunga jamu. Namdal sakkitingal Halidou Demba, ko faati e janngo nde fedde dawro RDPC, mbele caggal Paul Biya, nde fedde hino waɗde golle mawɗe ngam heɓugol sukaaɓe waawayɓe lontaade ɓe nayeeɓe e janngo, walla nde fedde kayre kadi caggal Paul Biya, nde waawi wa pelle laamuyankooje goɗɗe nder Afrik, a tawata si hooreejo leydi o iwi e ngurdam majje dartike? O relève ɗo, haala man ɗum caɗɗum jawma haa ba deydey ko tagu laarata haa lesdi Cameroun ɗo haa nder parti RDPC man. Ngam ɗume to a hooci organe parti man ɗo, mawɓe wonɓe haa bureau politique, bureau politique ɗo ɗum suudu mawndu, kayru ndun wallitita président man haa hoyugo décision ji haa Cameroun man. Bureau politique man ɗo ɓurna fu ɗum yimɓe marɓe duuɓi, woɓɓe ma maayi, ko ɓe maayi hannde feere ɓuran duuɓi 10, ɓe canjaaka haa jotta. O wonɓe haa ton man walaa goɗɗo marɗo pamarum man mo walaa duuɓi 60, duuɓi 70. O ɓurna fuu, no ni kanam hollaay alaama ɓe ɗon taskano relève. Ngam to a taskanto relève kam, na a ardinan derke'en haa kuugal maajum. Masalan, bana da président ɗum mawɗo duuɓi maako 93, vice président maako laatore ko derkeejo duuɓi 50 war les, ɗum maako 30 haa yaha 50, ɗo bo wooda. Donc, parti man ɗo ɓurna man pat ɗum ndotti'en man corok non ardi nga. Donc, haa waɗa relève non jotta ɗo kam alaama man wangaay, yimɓe ngi'aay alaama maajum haa waɗa relève haa nder parti man kam. Halidou Demba, mi yettiima sanne, a jaaraama, useko. Mi yetti on, on bo.